weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daru haramayni sari fayni ceerno hamadou diato almadi kermassar duɗala ceerno aliyu diawo ko on waktu yoni ha to wendu bosoyaɓe e nder galle ceerno djiby konté ha to dunguela wargo kamere wo kala eko taariɗuma ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal dakar arena ñalawma hande o jaɓɓima hoore jolidi ndi kam yogay ɓeena ardiɓe duuɗe alqouranil karim e nder leydi ndi sénégal jonde disnodiral ko fati banggue ɓamtude ɗe duuɗe alqouranil karim taweteɗe nder leydi ndi sénégal to leydi mauritanie jagorɗo kono leydi ndi yuɓɓini hanki o jillu toon to hawdila sharqi e nder région ngaji tati gam yurnitade basuji koninkoɓe taweteɗi toon ɓeydude ndenka e kisala e oɗona diwan kala muɗuma to leydi mali armée leydi ndi e gardegol walla mbiyana joguiɗo kongola armée leydi ndi woni colonel major souleymani dembele hanki waɗi point de presse muɗum e yeeso jaydiyankoɓe to bamako wo arte hollirde wonande o saaha nden kay kisal ene ɓeydo e nder leydi ndi to guine konakiri wiyete ko aboubacry siddiki jekkite ɓuurandirede tumba jogate jaltuɗo aduna yontere yawtunde toon to hôpital almami samori touré taw kadi ko hôpital militaire goski makko iwi hande o faade toon to médiana taw koye yamirore koreji makko jogori wirede ko ñande aljuma paaɗo o kabruji men mana min ha to niger côte d'ivoire rdc congo ma en jaaha toon to moyena orient musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare tv gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno avc cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen kollaɓe jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorelte paye com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto koredi nord a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tongoje gorelte jiɗɗa jokkodirde e mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto semme jokkodirta koye amadou samba diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi mali gonɗa jokkodirta koye bayil djibril diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto mbour leydi sénégal jokkodirta koye saydou ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettude kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mobare capantate gomboye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men
ɗemngala pular ɗo yeeso haylirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jeheten ka toon to cuuɗi meɗen wendu bosiyaɓe ceerno Djiby Konté khalifa diine mo ganduɗa kala hitande ene yuɓɓina duwaw defteral teddunde ɗum ko caggal nde waɗi tafsirul Qur'anil Karim e nder lewru korka Allah teddundu so yeehi noon ha lewru ndu gasi omo heewi suɓade ñalawma taw kadi on ñalawma ene yuɓɓine hen jewte baɗɗe fayida wasiyade yimɓe ko fati diine ko fati nafoore ko fati neɗɗagal ɗum noon hikka noon ɓe suuɓi ko ñande 6 lewru avril fanduɗo hen ñalawma janggo so haaji jomiraɗo hawrata koye alarba ñande hen hoɓɓeɓe kala garata so heeri noon ko yewtere wande fayida ko fati conférence diine l'islam woni ko waɗete jewte juɓɓuɗe guurɗe sifa neɗɗago e diine kala ma waw yewtere hen ñande 9 avril nde noon sanga 10 heures ha 14 heures ma waɗɗon yewtere kono kadi ma du'a o waɗi ɗon ma deftere nde timmine ɗon kanko ceerno Djiby Konté e dendagal yaadimmo kala aɓe bismi hen noon dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal wendu bosiyaɓe naaɓe kottari wendu bosiyaɓe kala e dendagal biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah toon to dungel rewo dungel worgo sa wi dungel rewo noon a wiyat tan dungel worgo fayenma juudeji ɗi juude jaaɓi juude jeeri juude dande maayo e ko tawi ɗum kala fayenma kasga ko nonne kadi ha fayenma siwre camɓe nonne kadi hayre mbara hayre golere seeno busoɓe e guure gonɗe dow jeeri e waalo kala e lappol palol dande maayo Mauritanie Sénégal kala ɓe bismi dendagal bandiraɓe julɓe kala uddital juma jogalngal wadde ɗum ko ñande 10 avril so tawi haaji jomiraɗo ɗon ɗo dungel taw koye ballal musidɗo men ceerno Ousmane Dioba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal yiminankoɓe kelme rap e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko jaltugol aduna dadi bibsi mo ganduɗa yaltaduna hanki o ko toon to États-Unis de Amérique Rajimo Diaw ɓurandire Mohamed Diaw ha toon to Matam walla ni ha toon to Jammel risatol kala kame hoɓɓel altu ko ɓeɗo kala eɗe nelda ɓe duwaw nde jomiraɗo yurmoto yaafomo kanko on jaltuɗo aduna o kumpital men ɗemngal pulara to leydi ndi Sénégal jaheten ka ton to Jamñaƴo Dakar Arena hande o hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye yuɓɓini toon jonde noon ko hakkude makko e sernaɓe tambiɓe duuɗe Alqur'anil Karim e nder leydi ndi Sénégal iwɓe yogay nokkuji e nder leydi ndi kala ɗum noon ko yidde waddude gooɓe jiile kame disodiral e jewte sakkande peeje e duuɗe Alqur'anil Karima ha ɓuura kadi wawde ƴellitade taw kadi koye sifa mbaadi mum en gartoy hen so tawi jomiraɗo haaji keddoɗen koye on fannu hanki o hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko tawama hanki o toon to hôtel Mokin Fada Place ɗum noon ko caggal uddugol jonde jewte yogay ɓen ardiɓe duuɗe Alqur'anil Karim tenti noon ko fati banggue caɗele jewtade eɗen duuɗe kono ne kadi yiyande ɓen sernaɓe jangguinoɓe duuɗe Alqur'anil Karim e fandare ɗen gueɗe kala hanki o kikiɗe sanga 17 heures ko nden ɗum yuɓɓina toon to hôtel Mokin Fada Place kono kadi heedani hen caggal duɗal Daaru Harmayni Sarifayni wonande kay sukaɓe mum ɗiɗo janggoɓe ɗon Alqur'anil Karim woni Abdoulaye Diallo kamen wonde Nafissatou Diallo mbawi tigui janggude ɗon daade belɗe baruji belɗi Qur'anil Karim cilluɗo e yeeso hoorejo jaagoɗo kame délégation ngaji garɗi tawtoraɗi kala ɗum koye ñalawma hanki o uddugol wonde jonde hettede nden deftere caɗele duuɗe kay hande jettiɗe hoorejo leydi Sénégal toon to Dakar Arena keddoɗen koye hoorejo leydi hanki o tawama to Thiès ngol wattimo jillu laabi ɗi tan e nder yontere hanki o noon
ko toon to estan mo la jora hakkunde makko e sukaɓe ceesuwanaɓe oɗo san o holliti darde makko ko yidde kay sukaɓe ceesuwanaɓe walla mbiyen ceesnaɓe nde gonata sukaɓe dariɓe ɗaɓɓoɓe gandal darniɓe leydi mum darniɓe dawrugol leydi mum joguiɓe fandare dimagu timmongo hakkunde jangde e golle kame heblo kala e jogade sifa ngarɗuɗo taw koye dow on sifa ɗum noon koye juɓɓudi heɓanade wande jonde yonta e nder wonande région de Thiès eɗen gandi hikka o ko kañum jaɓɓotto manditare leydi Sénégal woni 4 avril so haaji jomiraɗo ko toon ɓen koñinkoɓe kame civil en kala ceppata maaja taw koye ararayuji toon to wuuro wonande rayi ngoɓe mbiyata Thiès waɗɗani Dakar hay seeɗa keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten ko ene tolno e 17 si portoraji Sénégal naɓe dumbaɓe toon to Maroc taw kadi ko collectif moɓe mbiyata suñu fota mo ganduɗa suñu fota taw kadi ko lebbugi local suñu fot local lebbugi ɓen noon hanki o juɓɓini haalande mum ɓe eri noon ko fandare wonande kay ɓen Sénégal naɓe dumbaɓe nde ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade eɗen gandi ko hanki wonno ñawore mabɓe nodditande nden ñawore nodditinama ha 13 lewru avril fanduɗo ene ndu so haaji jomiraɗo conférence de presse hanki o yuɓɓini ɗum groupe parlementaire mo takku wallu e gardegol Aissata Tall Sall o sarɗiyanke hanki o ɓe cuuti toon konngini mabɓe kolliti maɓe guddi demal hiño taw kadi koye enquête aji mawɗi no fewi ko fate banggue 650 millions koppreji euro ɗi ganduɗa ngu laamu hande o ene ñamline suuɗi ɗum ɗen gueɗe kalɗo ndewna e wiide Aissata Tall Sall hanki kadi warte hollirde leydi ndi koko ɓaafini guila caɗele faggudu eno yarasini kala ala hen ko rewi lawol kono kadi o jabtima konngudi Mimi Touré no fewi ko wala ɗum ko kadi o arti e yañade candidature gonnoɗo hooreji leydi Sénégal no Macky Sall toon to jooɗorde gotago windere nde hakkude mum e Afrique me Sénégal kala hay so tawi woni o holliti wone leyɗele Afrique nanggananimo haɗani kam Macky Sall hande won leyɗele gonɗe Afrique ene nanggani ɗum tene Nigéria ɓe goni koye kaldigal ɓoyatama tawtuɓe ko wona ɗum ko noon candidature Macky Sall wiyannoɓe kaya wonande on jaɓaka toon to jooɗorde gotago windere holliti ɗum wodani koko jaɓa hande koko jaɓa janggo tene kadi ko candidat gembiɗo ha tiiɗi kay ngam wonande jeeyede sumgoji jogoɗɗo lomtade Antonio Guterres taw kam woni kolaɗo kuuɓala fedde gotago windere nde henna eɗen gandi heewi haalede tan o dumuna kala ko fati banggue debati gorkati e nder leydi ndi Sénégal ene tampini no fewi kono ɗeɗo balɗe kadi watti jagguede ko debati ena ko dewɓe rewɓe nattuɓe yidde worɓe kañumen tan hanki batti yadude e koye mumen taw ko sukaɓe tokkosɓe ɗum noon ko caggal nde jagga Mame Dioro mo ganduɗa ko actrice jouowo e nder série BTBT on noon caggal nde nangga tawa mum vidéo ngaji kewɗi kay taw kadi kankone woni hen joom suudu kanko debbo ko biɗeɗo jeguen jaaya kadi gueɗe kewɗe e leskoji kewɗi ene kiña e dow on sifa worɓe ɓe jiiɗi tan ko worɓe rewɓe kadi jiiɗi ko rewɓe ɗum noon hande woni ko ñamata ngandiji Sénégal naɓe e dow o sifa mo ganduɗa musto no fewi o brigade wonande Kermassar ne rewi ndi goɗon felo no fewi keddoɗen koye dossier debati gorkati jeegomo woɗɓe nanggama ɗum ɓe tuufa koye nder WhatsApp ɗum ko toon to Yeumbeul Sud e wiide l'Observateur en ɓenne kadi ko fedde debati gorkati en ko wala ɗum ko noon debati gorkati en taw ko ɓen jaydiyankoɓe nangganoɓe hen ko wayno Kader Dia hanki woyi bojji cattuɗi no fewi toon to tribunal Pikine Guédiawaye e gandi caggal nde o huccidirno e police loskoɓe ɗum o holliti ko gonga o wonde Pape Cheikh Diallo kono kadi o holliti kanko hoore makko omo yeeya hoore makko e dow on sifa tene kadi ko neɗɗo keptinaɗo e jaydiyankagal mum goɗɗo ko Papa Gueye Fall Tall goɗɗo kadi Ousmane Kader Cissé ɓeɗo kala hanki o mbaali jaam men gadiɗo to kaso so tawi noon ko hasayide jimowo wonne kadi ko fati gueɗe diine o saaha kañum ene heddi taw
e hiñede geɗe mum ha ɓura labde ko yahata e dow muɗum wonande gonnoɗo directeur général nonne kadi impôt e domaine biyeteɗo Mamadou Gaye kam waali hanki o jaamum kadi to kaso ɗum ko caggal yamirore juge biyeteɗo Maggata Thiam kanko wonno ko caggal leydi kono noon ko arti ko wonande kay wiyede ko ballidiɗo e gueɗe mbuñaari e dettingol ngaluji taw koye dow ɗiɗon sifaji kala hande woni ñalawma ɗimmo hofgo juuɗe wonande dognoɓe otoji nder leydi ndi Sénégal ñalawma hanki o Matam temedere dow temedere so tawi ko Ziguinchor 99 so tawi kadi ko Kaolack Touba ɓe kala mbatti hutorade ko sartaji kame motoje yahoɓe hanki hakkude Matam e Wourossogui kutorto ko motoje tonni kadi Kaolack ko saretaji walla motoje teskama noon to Kaolack walla mbiyen to Kolda ko noon Tamba ɗi nokkuji kala teskama kay joomen otoji kewɗi kay nangui caabi mumen mofti gam rewidade o grève hayso tawi walatima Dakar kam dañi dogɓe hayso tawi woni hewani no fewi ñalawma hande o noon ko ñalawma ɗimmijo ko fate banggue hofgo juuɗe ɓen sofreɓe yangara haɗani tan sofreɓe kono kadi fannu santé cellal ɓalli ɓenne kadi oɗo saaha goni koye hofgo juuɗe haɗani ɗon tan jangguinoɓe guila jobjamɓe kuppa kamɓene koɓe holluɓe ñaññere e mette mabɓe mawɗe no fewi gartaten koye baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal kañum e jaheɗe leydi Gambie hande kippodirta sanga 19 h toon to stade Abdoulaye Wadde mo Diamniadio ɗo ɗo kaleten ko ɗo cérémonie o wone waɗede ngal teddungal fawa koye juuɗe Alhaji Baba Mala mo Dande Leñol kami Miya Guissé ko kañumen jogoto ndi kuɓeeri caggal ɗum noon wonande baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal ene wondi kadi jaheɓe leydi Gambie ma mbaw kippodirde kono kadi koye futkoyngel cehilagal kami gilli e ƴewdade koye men ko adi kamɓe ɓen baroɗe aɓe kucconoya kuɓere windere o yuɓɓintede toon to États-Unis du Amérique so tawi en giwi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaran tan ko radio e télé weltar ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Kalidou Koulibaly mo baroɗe teddungal ha toon to Diamniadio ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder guenidi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jonde kaldigal ngal ɓe mbiyata dialogue national leydi ndi kala ko noddi ɗum yogay landaji dawrugol lundo kame landa laamu caggal nde cetal dewintogal ɗen gueɗe Moussa Fall darna hanki on nden jonde fuɗɗima e nder noksota hande waɗi ñalawma ɗimmijo wonande partiji politique kewɗi kay mbawi tawtorede nde jonde gam wadde gooɓe jiile e yewtere heɓanade kono kadi kanko on Moussa o holliti hooreji ɗi ndi wawata jododade mabɓe kamɓe kala nde jonde ko fate banggue kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala guilay dow démocratie potal e gueɗe kewɗe kala latoto ko caggal nde kaldigal mabɓe fawi e dow toɓɓe mantiniɗe ko nden ɗin dossier ji mbawta ɓennude yettoyo hoorejo leydi ndi Mauritanie jagoɗɗo konumo leydi Mauritanie Hannan Wuld Sidi waɗi hanki jillu muɗum ngon jillu noon koye wonande région ngaji tati tawiteɗi toon to Hawdel Sharqi Harbi e on diwan kala gam yurnitade wonande basuji koñinkoɓe tawitenomo yaade chef d' état majeur général Mohamed Fall rais omo yaadi kadi état majeur wonande armée goɗɗo kay taw koye nder leydi ndi Mauritanie ɗum noon ko yidde hirjinde ɓeydude nden ka e kisal bertindi leydi ndi tenti noon to keerola banggue hakkude leydi ndi Mauritanie e leydi Mali siftini noddu mum nakkala laamu leydi Mauritanie ene joofo peɗeli laamu leydi Mali taccude ɗum e kala saaha walla hutorade wone fitinaji faade nder leydi mum eɗen gandi o saaha kala laamu leydi Mali ene hollita wonde so tawi riiwi ɓen joguitiɓe armeji waɗoɓe janguji e kala saaha e leydi mum hewɓe hen dogat natta e nder leydi Mauritanie ɗum jeeyi sababu noon ka haala yaha wona arta hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi o saaha gonaɗo o hen capital Nouakchott ma laato capital jaɓɓotogal forum touristique wonande jonde wangiyankoɓe e nder leydi ndi
ngol wonata go Mauritanie jabbade nde jonde windariyankori ɗum noon ko ɗiɗi ha joyi lewru avril 2026 jogori laatade woni tan ɗiɗi ɗum hawrata koye ñande alhamiso ha joyi lewru avril kene fota wonde leyɗele kewɗe gueɗe kewɗe ma mbaw haalinen ko fati banggue ɓamtare suka e ɓamtare faggudu kono kadi entrepreneuriat ko wona ɗum ko kadi ƴellidde yogay tule ko fati e banggue touristique e nder windere nde kala muɗɗuma jonde wonde Mauritanie heɓini ɗuma ko jonde ko fati banggue ndema ɗum jogori yuɓɓinde ɗum ko jagoɗɗo ndema leydi Mauritanie wo holliti wonande Mauritanie ma jabbo 34 ɓiire taw ko jonde ko fate conférence régionale taw kadi fawi koye ndema e ballodiral Nations Unies fedde gotago windere taw koye catal biyetegal FAO jogori latade ko 13 ha 14 lewru avril kene tolno 55 leydi ma mbaw tawtorede ɗeɗon gueɗe kala batu jagorɗe hande o joɗima to galle lamorgo to e tawtorede hoore joni ndi Mohammed wuldu Cheikh Al Qazwani nden jonde noon wawi tigui fiɓade kono ma en garto hen so tawi woni commentaire ɗen jagorɗe yaltoyi banggue wonande kikiɗe taw koye dow sifa ngal ɗon kaldigala to leydi Mauritanie keɗoɗen jeeheten ko toon to kay haydi délégation wonande ambassadeur mo leydi Gambie tawama toon to gorgol o joɗodima wonande gouverneur adjoint régional mo gorgol ɗum noon ko yidde ɓeydude jonde jokkodiral hakkude leydi Gambie kame leydi Mauritanie tenti noon gambinaɓe taw ko finoɓe toon to diwana gorgol ɓeydude ngal ɗon jokkodiral ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso gouvernement mo leydi Mauritanie yo nani hay seeɗa janguji ɗi hutorto ɗuma wonande Iran faade Koweït ɗum ko caggal nde Iran duppi taw ko usine mo ganduɗa bahlowo diƴƴe kaɗɗe watta belɗam ɗum noon ko toon to golfo wonande Koweït ngal noon haali ɗum ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali Al Jawad eɗen gandi ko fedde rebelle murtuɓe taweteɓe diwan Kidal porte parole mabɓe o kam jeyti biren Mohammed Mawludu Ramadan o holliti kamɓe tigui beddi drone e nder cas militaire mo fama taweteɗo nder diwan ani feere ɗum noon ɓe kollitani hen so tawi koɓe mbarmin walla koɓe mbari hen ɓe kollitan maɓe gartoy e oɗon kabaru moɓe cakti armée leydi Mali heeɓi ballal iwgal leydi cehilagal muɗum ɗum noon iwi koye ballal armée leydi Russie wonande on équipement fayi koye armée leydi Mali taw kadi koto Bamako ha to Kolokani kame ñono kala ɗe balle noon jabɓi ɗum wonande ko colonel majeur Mamadou Tarawore holliti ngal jokkodiral ma ɓeydo yuɓɓinde moƴƴere hakkude leydi Mali ndi kame leydi Russie maɓe ɓeydu kadi siftinde walla ɓeydude darde mabɓe faade nden ka ɓesguji leydi Mali naɓe kala finoɓe to Tombouctou ha hande ene jogui mette e fayre goƴa e kala saaha sukaɓe so jeehi ha darima yonta koɗo pittali men keewi ittede ɗum ko caggal nde wara biyeteɗo Mamadou Babi sara demal boutique mum sanga waktu sappo ɓiijo ko nden worɓe jogitiɓe motoje ko ɓen gaari likkitimo ɗon ɗum noon ne tuuma hen wonande ko ballidiɗo armée leydi Mali omo ñukindino Omar kabaruji ɗum jeeyi sababu siftinde mon ko ɓoyano ko hewɓe ɓoccitinoma toon to dumbirde Tombouctou taw koye tumanoɓe e pelle joguitiɗe sukaɓe hewɓe finoɓe toon taw ko ɓurnoɓe ɓattade laamu ngu tumanoɓe e dow on sifa mbawi yaltuɗi nokkuji kala gam suuɗoyade banggueji goɗɗi siftinde mon e novembre 2025 suka debbo kollirannoɗo ndema e ñantugal kame ganni fina tawa diwan tonka ko kañumne woni barano toon on wiyatno ko Mayrama Cissé kane kadi joofa hen peɗeli wonde ko pelle joguitiɗo armeji omo joofuno peɗeli noon ɓurnode ɓattademo laamu
leydi Mali garten koye point de presse wonande ko fate bange armée leydi Mali dripa hanki o wi colonel major Souleymani Dembélé ko jogi konngol armée o holliti hanki o wonande kay armée leydi ndi waɗi taɓal mangal no fewi guilay boli ha e guure mawɗe tokose o saaha nden ka jiñima yogay nokkuji kewɗi jeeyi sababu noon ko ɓeydugol darde e sembe ke hutorade pinal kame karallagal armée leydi Mali o holliti ɗe barode leydi Mali omo yettaɗe no fewi kono kadi maɓe jokku darde haɓe gadda jaam e kisala e nder leydi ndi woni leydi Mali kala muɗum garten koye jangu wannongo nogasi jeegom jeeɗiɗi e nder diwan mo Meneka waɗɗani keerol hakkunde leydi Mali kame Niger ɗum noon ma wonoy capanɗe jeeɗiɗi kilométre ganduɗa ko embuscade gulɗe jaw wonande ɓen joguittiɓe pelɓodiri e armée fama ha ɗo communiqué yaltani hollirde beele won teɓɓitiɓe e nden fiyande communiqué dabɓo mo armée leydi Mali holliti ɓe dartima nde fiyande kono ala kala koɓe mbasi hen haydara to banggue noon ɗen pelle joguitiɗe cuwa taw saktude e dow on sifa haydara to Guinée Conakry gartaten koye trafic drogue duuɓi sappo e kaso tene wo yiyata nangue o wurno koto Paris kono kadi o wurata koye nder kaso e nder Conakry ɗum ko tribunal mo Mamfanko ñaawimo hanki o wiyete ko Mamadou Adama Bari wa iwno ko Paris wa yarata koye duuɓi 25 warno ko salminde koreji makko nde o hootanno wonno ko 19 lewru mars 2025 e nder paɗe makko omo mofti toon ko ene tolno e capanɗe jeeɗiɗi gram taw ko cocaïne ɗum noon jeeyi sababu yiita hen o nanga hen ñawore makko teɓɓitima hanki o ma o lelo duuɓi 10 kaso taw o yiyata nangue o yiyata Paris kono o yeddi wiide paɗe ɗe ko kanko jeeyi o holliti ɗe paɗe kay ko tottaɗo kono kadi wona kanko jeeyi kono ñawowo holliti ɗo mogginiɗo ko ɗon walata ɗum ɗo ko peeje tan nangaɗo koye kaso heƴata o wiyete ko Aboubacry Siddiqui woni Tumba Diakate mo ganduɗa ko aide camp commanda mo hulani hay seeɗa kono kadi ko médecin mo ganduɗa woni no aide camp Moussa Dadis Camara 2009 eɗin fitinaji bannoɗi toon to stade 28 septembre ha ganduɗa mo joofa en peɗeli e mayde kene tolno e 150 e jeeɗiɗi ko fawi neɗɗo taw kadi ko sukaɓe rewɓe hewɓe kadi mbaɗa toon viol kanko noon ñawore makko saamino omo lelo duuɓi 10 kaso ɗum ko caggal balɗe bandum nde o dari e yeeso bar tribunal o wonda o wata o jangga Qur'ana o fira kanko haydara ala ko woni hen yontere yawtunde noon caggal nde o dañño rafi tokoso o nawa to hôpital militaire mo Sékou Touré ko toon wasi fittandu makko hanki jamma o noon koreji makko keeɓi ɓandu makko ɗum ko caggal luural wona to banggue laamu to koto banggue koreji makko ɓe mbi ko yo wire Conakry ɓe mbi ko yo nawte toon to Madiana noon ko toon o jeeya wuuro wiyetengo Baga Feya ko toon o jogori wirede to Baga Feya kanko Tumba Diakate mo duuɓi 58 holliti hulata dogata jaltuɗo aduna ɓandu mum iwi hande to Conakry fayi toon to kanka ko ɗon no jogori waɗide hommage woɓɓe to Madiana ñande 3 lewru fanduɗo hen ndu woni aljumande o wire toon to nokku biyeteɗo Baga Faye ene tawe e nder wuuro makko ene wiiri wonande koreji makko kanko Tumba Diakate Padena ko toon to leydi Niger kene tolno e 3 neɗɗo fittande mum itta waɗi ɗum ko joguitiɓe armée ji ɓe hinde jihadiste en toon to diwan mo Tahawa waɗɗani keerol hakkude mabɓe leydi Nigéria kono kadi hewɓe mbarminama e nden fiyande daabeji kewɗe nawama woninde mbiya woni nayi 100 ko kona nawa taw kadi ko ɓen joguitiɓe nawi ɗum wi gardiɗo diwan o saha teskede nden kay kisal ene ngakki on diwan no feewi to Côte d'Ivoire ñawore wonande kay ɓen jofanoɓe peɗeli jangu poste contrôle nokku biyeteɗo Kafalo ha ganduɗa kene tolno e 14 koninke mo leydi Côte d'Ivoire wasi hen fittanu mum joyo tuumaɓe ɓurɓe tuumade hen procureur yamiri
hanke yeɓe taƴani kaddi gurdame kaso kamɓe jofa pedeli ɓe kala maɓe gonoye 45 ñawore maɓɓe noon mo yetta ma siltu no feewi RDC Congo hewɓe jii o vidéo jirriɗo yilaylatirendo no feewi wonande médecin biyeteɗo David Balanganawe on noon ko médecin wonande debbo jinnoɗo jibinde caggal nde ari e safirde makko o wattidi kay ko fiide debbo jibinowo kelle goɓɓe gulɗe jew elle tan piyowo nandu mum walla hono muɗum yimɓe heew pilmi ɗum noon ko ɗum woni yeehi noon e nder réseau sociaux no feewi o darima yeeso tribunal to Kinshasa wonande noon hewɓe kay kolliti ko yo taƴane ka dingurnami kaso pelle rewɓe darniɓe haqqe innamade jonnan ɗum hay seeɗa kono ɗum ko procureur yamiri duuɓi nogase kaso yolere ɗuma bloc fedde safroɓe kolliti loppeta ngala hen ɓoyata noon ñawore makko ma yanoy ɗo e balɗe wonande garoje ɗe hen paɗen koto joolam jabeeri parlement mo sarɗiyankoɓe Israël hankeɓe lulima ɓe cuuti juuɗe ɓen suuɗɓe juuɗe mbi ne jaadi hen ko 60 saliɓe ko 49 hankadini kala nangiraɗo gueɗe ceɓɓitiɗe jofa hen ko Palestine naɓe waɗoɓe jengoji men e kala sa nder Israël joom so nangama tan warete sariya goɗɗo ala darniɓe haqqe innamade kolliti ɗum kay ko bonande ko nawrude Israël caggal heddiɓe noon mbino yaadi hen ko nden ñawore noon nde sinama henke o kono ɗum ko pelle dane haqqe innamade gullitima toon to Cour suprême leydi ndi beele nde ñawore bonde firte so tawi tan wiyama kala baɗɗo jango mum ne hirsene waɗe ma dañ mo waɗani takke ware hen taw ko toñaɗo ɗum woni hanki sariya ɓendinaɗo toon to Israël armée Iran waɗi jango mum faade nokkuji ñiɓirɗi takkiɗ ɗum ko wayno Bahrayni kono kadi ko wayno to Koweït teytiɗon usine ndiyam bahlowo kaɗama hanke o ɓe derguiti hewɓe kay gondi koye ɗom ka ñalawma hanke o Israël holliti wasi ken toon e koninkoɓe mum nayo ɗum ko toon to sud Liban ɗum koye pelɓodiral hakkude armée Israël kamne wondi kadi e sembeji joguiɓe Hezbollah holliti noon guila tan 2 lewru mars ha yetti ñalawma hanke o Israël wasi koninkoɓe sappo taw koye nde wolde toon to Liban kono ɗum ko noon Israël holliti heeɓi fandare mum toon to sud Liban fuɗɗima kuppude leydi ndi beele wawa wadde ɗon basel mum jooɗo huccita e ɓe wiyeteɓe Hezbollah en saha kala ene ñawira no weldani hen Israël Benyamin Netanyahu holliti hoore jaggaɗo heeɓi fuɗɗima heɓde fandare makko seeɗa ko yiɗi ko ɗum ko caggal kuppede yogay kuura leyɗe kewɗe taweteɗe nder terra mbaali koye niɓɓere o holliti ni so jokkiri ene gasa ngu laamu ngu natta jogade doole no feewi ko wala ɗum ko Donald Trump erima leyɗele ɗe nde mbawata kay wadde feere kala ngol cangol bitegol dromos wawata wellitede ha laaɓa Espagne uddi weeyo mum uddani ɗum koninkoɓe leydi Amérique nde mbasata hutora ɗum on ko caliɗo kala ko fate wargoji rewɓe e sukaɓe kame ƴiƴiji hakkude faade toon to Tehran walla faade toon to Palestine Gaza e ɗin nokkuji kala muɗɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gadda noon kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranena